mi meeɗino namnede holno tubakoɓe puntiri en ha gaddi kalis e men jaabol ngol noon ina laaɓi ɓe puntani en ɓe mbaɗe meɗen kalis ɓe mbawnu en ɓe gadde men kalis sabu ko adinde tubakoɓe ne ngara comortoɗen hakkunde meɗen ko gostodiral mi adda ko jogimi ko taw ko gawri an taw ko kosam joguiɗa gostodiren hen gueɗel kala ne jogui ɓetirde muɗum no wostirte so tawino kadi ko liɗɗi gaddumi kadi aɗa wosto kam gawri walla oɗo kosam kadi goto kala janggi ene andi ɓetirgal ngal no wostirte ɗum ɗon ɓe mbiyatno barsa barsa to wone nokkuji wonto ɗum heddi ha joni e nder leyɗele walla e nokkuji Sénégal walla e nder gure ɗum ha joni ina wuura kono ittata ko kalis battini e dow yimɓe o kalis buuɗi mo jiitan ɗo o enen sen mbino buuɗi nagaten ko gawri piyen ɗum pewnen ɗum ha ɗakko enen kutoro eɗen gurda ɗum mbiyane ɗum buuɗi nde kalis ari kadi ari koye sifa mbuuɗu sahangu watti wiyede kañumne buuɗi ɗum ɗon noon on kalis addi ɗum ko tubakoɓe ha tengte français anglais ɓen laaminoɓe en nde ngari mbatti wostodirde jawdi mabɓe ndi e jawdi men nde nonkuɗen famde ɓe mbiɗen ko mbawniren alay sago gostirten ɗum ha gowɗen kalis mabɓe mbatten wurde e kalis mabɓe hande noon ko on kalis tigui ɓurɗen nangtorade ni e gostodiral meɗen ngal joguinoɗen hanki ngal nde wonno windere hande nde wuuri ko gostodiral ɗin buuɗi tubakoɓe gadde meɗen ne ko noon chinois en gaddiri kalis mo ganduɗa ko kayitaji nanne mabɓe ko kayit kalis naate mabɓe ko chinois ji adduno ɗum ko biyeteɗo Marco Polo yano leydi Chine e jamanu laamu Gengis Khan e on saaha yi kalis mo ganduɗa ko ɗum kayitaji ko ɗum ɗereji kono wona kanjara holli ɗum tubakoɓe ha tubakoɓe jarriba hen mbatti fewnude hono ɗum sonji kayit kalis ɓuuri hewde nafoore e ko weccata e ko wostote e kalis kanjara nden noon ko ni namdal jaabolam e ngal ɗo namdal wayi